Moria Mariso, but not to you only. A book take a name of Gogui, Nam. Nana in Nogano won them a Lanata, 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 me gaggy my son don't mean them. Kuluman alaiha fani. Kalakuni horrendi lady called Lanai, Lanai Gallo, Lani I had to come by the Gallo, Nasen. Gallo, Nam, in a windy, a horrendo celery, Nam, or in Alfadla dia di laha, Nam, and no Ural Quejude alone, Nasen. You tee him and Yasau, Kangal Ural Mofalao, Nam. Wallahu no Allah onno zulfalu lagi no koi jom buran mongal yogalo. Nam. Yo Allah o oku en bural katali haya so katali fo. Nam, nam. Mi fala no yon fut or tali din fi nyawore baiti ko nyawore lanni ne bali andina yimbe ko honno nyawore wa irayno futa jalo. Nam. Kono joni nam fuddo den talongol talol misal hakunde yimbe nam innen talongol laban kewboti galo nam bimbi wo bimbi tuma bimbi arika Allah nam si weti bimbi adol mi julu mi suto Allah nam mi ettay te premi ya haka ben an en beli dom mi hewta min ko yon yalle jam nam si mi hewti ben na gore ko am min nahi ben sanala ton min nahi ben mi nana soto ma wonde hilan nana kabaru ma kasare kono baba hilan yawi ko gandudu da ko nam na sel nyande gom yaymi tayde min ni on yalle on wete janyo baba benni benni ande accumi janne nam janne kalfetati pet nam ko janguda wu beti den kal fedon tati hara yejjitalde sa yejjitide haaju bolay nam mini namu benni baba mini na benni mi tori kewa munyal munyal yilta munyangal munyoda yiltita kad munyangal munyoda nam watta don laban laba yiltuda kad laba yiltuda kad yilta laban gal laba nam mi watti don nam rew goddo go ko na Allah kiyoboti nasel wo munyo sabu na munyike wati ke bonfo o seda tae makko ka fijo ka pera ka lumo ka denna bo nam Allah o kay makko wande to hayso ko fintori jobote ti makko bayi ni be hunde galo nam inna li be hande ka fay yo galo nasalli ko lando wonno galo nam ti mo jogi suddido goto welaydo mo wilraydo mo wonki makko fu nam on to dido o yango dino makko adeyo laamo haa o hebi laamo e der muugo nam baati debbo munni ke jaggu makko ngol munni ke satendi makko ndin munni ke metere fi makko ndin nam haa an tay artike mawdo no e der dum do wadi mo nando o fewti debbo o yindi mo mi wawan tama toni ko mi wawata ko nam kono kala ko mi jida tawda ina waawi wolana mi wadante nam kulul on wadi joddi maadi hakkunde me sabu ko munyida ha hande yewti ko nam kono galo nam mo beyno wodi ko jibi dum seeda no selle mo beyno wodi ko musata dum nam mo beyno wodi ko hojini dum no selle o fami hollo nam wondi gal makko e o suddido kanko lando nam yude pangal yagal mabbe ha hewti hande nam Allah o kaali be jidi kewboti ki jidi ndin nam non goddi ni lando no selle ko hollo gerdete jonno artike mawdo hebi ke ko hombo non ron ta dum do nam ko hebaati taw Oh,
ñande go lan don no yalti kan geru no toli kalele mun ne hun mo ndaram bedda on yeso makko naam ne bali seeda moko ba aroyi moko ba mo waawa moko ba fo naam ayi ay mo tun anda odo e wula o no jeedi go no selli bay modi bo hewti naam o fewni haka lan don toli don wona be o jikkiri naam o en ni korom banke ben jantum en yom rew do mi dara sitay hidon e jam hina faala fedude yaadu toni nga naam ben ni mi faayali ko adannaajo o ni hi ben ni haajo ngi maada toli naam kisan na guri adda ze ita moko baawon fe ijodi naam ni cede ko dannajo yo danso ko ni cede ko dannajo naam o ni cede ko mi dannajo alfaajo on gele heyno o labe o kijungo makko ngon kander bofo makko haa o gano yaltini ko ciurdi ngon labe o wallini naam o wallini ko ciurdi ka hore buri naam o labe o wesi ko ciurdi haa o gano banti gito ndayi lan don o ni ngojo yo alfaajo ngojo ngojo naam ni alfaajo hidon goji non goji fi bi do no modon hidon goji don faana bi do on hebali bi do naam hidon miji ko hondo honto itto ton itto naam nan non yimmi ko gonga o en ni alfaajo yimmorde gandal lan e gandal mawbe an naam mi wolante ko honto hebata itto naa to hino e der gurdam madan wona hay goto mi hayni do hilan hayni dido kono dimmo niure no takko mudum yo alfaajo on naam hoy ni niure no takko dimmo yo alfaajo on naam min le mi suusali niure min ta yo goto suusi niure fi futro no yi heewi e takko makko naam na mo iwi e futro futro niure setto o yanyi haweti so tay himo wonde wonki yo inno tun Allah jarama naam sabu no andali ko andali so fottali en der jemma on ko nyamata mo dum tigiron ko mo nyamude no seldi fo ko ya Allah woni naam suusi naati naam ay ni alfaajo ci tay hido faala biddo on jette debbo dimmo naam son etti debbo dimmo e der suudu ndu burudon yaa ko jetton debbo dimmo naam jettoy don debbo dimmo e der ndu suudu mo burudon naam den nyande mi na kanko kono biddo hebo to ka der galle mo don taa ko onon woni demma ko naam lambda ni hihi no fi wodi moda naam meedi rewondi takko makko o ni mi anda sadaka ni wure yo alfaajo naam sadaka ni wure ndeng mi anda naam baati do woni do seeda naam o sey dannaajo o wayniti naam dannaajo o wayniti yahi naam iwde nden nyande alfaajo wadi fere aden dimmo naam e der pengure urde e jolude o jetto e aden dimmo naam waddi naam hewtugol o suddiido ka hitaande timmitata don tay o hebi naam kalewru timmitata don naam tay arano on kany kar yetti reedu ciobote be suddiibe dido won don ndegu ndegu ni don ndegu ndegu ni don haabe jibini naam baati be jibini naam mo baye mabbe jibini bi do gorko ciobote baati bi be accuali wono non fo naam lan don inni be fo mamman ciobote kono o yara woni pen o ya bawli kiro kono be fo be hawti be nabi be mabbe naam galo naam nana mi innuno naam min innal fadla bi yadillahi ciobote bural ko e juude Allah woni no selli yuti himan yasa o kengal bural mo faala o kude wo naam
andita annaw ko jom budal mawgal na selli woli boy ardi gandal e ngal kaddu ben sukabe won don haade jandi naam bayti ben sukabe jandi naam woni joni sukabe bayti ka de fe ipayngal yagal woko woni suka no selli lan don tay dum no foti jaka mo wuri o hebali biddo mo wuri o windali deftere mo wuri o jangali mo wuri o rewali Allah hare yo wali Allah to no selli lan don tay dum no foti na o sodo yo tay pucci di baraguji o jetti do jonni suka do en hi goto mon be pucci naam be faabe ekiti pucci naam be faabe ekiti pucci haabe waawi be ekiti pucci ha inde mabbe lolli naam kono galo naam yo Allah dandu e mawnintinaare no selli no windi naam wonde ma mawnintinaare ko Allah alama malki seede no selli yo Allah dandu e mawnintinaare Allahu amin nyande ade si ko buri woko de nyande no selli ken bayti inde be sukabe lolli naam nyande go debbo lando mawdo naam hino rewa ka bolol hino fejja o hewti faybe suddibe dido no wola fi mamadou naam mamadou ko wayi puccu ko emba mamadou no wayi puccu emba mamadou no wadi dum emba mamadou no wadi dum on fami hollo naam mara debbo furgi naam ay andali ko hombo innete mamadou naam mamadou makko on baako mamadou mo nawlam makko hay o andali ko hombo mamadou ben o furgi o naato e kamako bayti o naato e kamako naam wolo yi haane bi seeda ka fondo mili mono futo mamadou biddo makko on hewtiti naam bayti o yi nene be fanki budde o naati o tay yumma makko naam ni hirande ala be ni donkano makko naam woni e ara ko hondum wadi nene naam be ni tafen karindu londe dari tafen maro dambugal hande mamadou biddo sin biddon biddo no inde makko no wone naw baw wo bang naam sikay abi nan do cende den je cende den jeedi naam tafen o ni nene nene a nene o yo nene geban wuganta ke mo wugani ke geban tum woru kaygal nene acce dum acce inugo makko acce tayne makko soti legal yiti gal to soti ke mo yo nyammi mo gal o cikki kayati o ni nene mi worana o hunde wotere mo wugani ke geban mo woru kaygal e leedi no sen mamadou gore an ko ji jang gota woni ka bandu amen ala no mi fori ramo naam sukam eti labi yati naam balde fo hakkunde yumma makko e makko hino nibbiti naam balde bayti fejjoyi naam mamadou oya mamadou biddo debbo to soko kiamoti yettoy mbaraago mungum bimbi subaka ndenyande mi fukkiti ka tiangol himo lotoyde ngu naam bayto yeyo loto mbaraago ngu ha o gayni hakke mako puccu ngul laabi naam o fanaka jodade hore makko himo ari mo jogi laga bangal himo dawangu naam o fiyodi ti fiyodo ka dambugal nene makko mawdo kiamoti mawdo debbo on yaltoy ga fotti e makko benni mamadou ndane mamadou mo alo naam woni namu nene ni mi nani ko wawda puccu ko mi nani ko suka be woni mantude ko wawda puccu ko nene hollan ko wawda puccu ko naam hakkil ko ndiya wada yo galo no o yarali wo lotike no selli ken mi sendete hunde wotre galo naam sikku gol wonde ma fowi no mari hakkil ko jofo yagal sikku gol ko kanyum tum mari hakkil ko jofo yagal no selli sabu no wonde mara hakkil tellat woni nene naam wonami ko biddo mo on mamadou no selli kanko buri mi wawde ko kanko nan don inde mudum be o ko minani ko an ta wallahi lan hollan tu ta hollata lan naam
harai mi andi ko adi hollami woni yewta ton nene mi hollay on ko mi wawi puccu ko mi hollay on kono kala ko mi wadi yeso mon hande ande wonde ma biddo mon no buyi wawi buyi o de labi jeddi mi selli on sai suka o fewti modo debbo mi ni nene makko ni na o enni oni yahe jo inanon mi wofonde hakkunde danki tin hokkunodo den nam jo inon don wofonde oni wadon horde nam wadon bedo iwde kat dambugal do nabi kas der suudu nam jo inon ido piji na sel re mi hewti mi holla o nam o fami hollo na sel mawdo debbo naati maaki mawdo debbo naati oje ti wo fonde ngo jotni ka dambugal nam oje ti horde ndem o hikki don oje ti bedo ngo o hikki hakkunde hubbini de den e danki kun nam o fami on o yalto yini bobo nene mi gayni o en yon gayni beni hi o en yon gayni beni hi o ni sabbe la lan arde nam oje ti puccumbu o yahi o yahi wati o yitti tutako o yahi ha o mutoyi tayto o mutoyke o soppitoyo o fewnan sundu o wari nam tayiro ara galo nam kay o muti nde sundu o feƴƴoya o warai ha ka cintal hewtugol ka cintal o wallini puccungu walligol makko puccungu ngu naata tawi heno wo fonde o kuti wo fonde feƴƴugol makko ɗon tawi heno horde nden o tundi wo fonde ka nder honte o ƴetti horde nden o ƴetti beɗo ngol kakunde fuɓɓinirde nden e danki kin o feƴƴi ka kanko e puccungu kawre danki mi raɓɓe waali kono fof komi woni o wolande fof ko ɓe maƴago a sikkay ma maƴande coboti mawɗo debbo on ɗum ɗon ɓayti waɗi yeeso makko o naati o tawi puccu ngungo paykunkungo horde nden o foppuno tambayno jooɗi ka hoore danki mawɗo on nam o en sukawinnimo nene ɗo e sattugol mum ko yaltudugol e ɗum ɗon ngal ɓuri mettude fi mi yaltay kadi yondo nene jono komi waɗi wo komi waɗi nene ande ɓiɗɗo mon on no ɓuri selli suka on feƴƴi nam yalti e hoore jam o gañaki nam gasaki hunde waɗali mo nam kono galo nam mawnintinare moƴƴayo galo selli jalanginna mawnintinare moƴƴayo galo ay hakkilanno renti goɗɗum kam yihino waɗi iwde ka wonɗen ɗo naɓi ka yaasi emba mawnintiniɗo ko allah lama malki e malkisaɗo moƴƴi no laaɓi koye galo sa tumbiki e jama sikkuɗo no ɓurma ta hulu galo kala mo yiɗa no mawni e adna ɗo emo jogui goɗɗum ka nder ɓernde makko ko woni mo e musude selli ɗum woni mo e mawninde ñande o miijiti fi ɗum ngo o taw yo wakkiloyo galo selli mo mara hunde ko musa ɗum ka nder ɓerde makko o taw e hunde ko wiyatano wala selli tawen fo ɗum waaji ngun haali giten ka iwrunoɗen ɗon galo nam suka on joni yalti ka suudu nam o hollimaɗo debbo on ko wawi ko nam kono nam ɗo yo ɓurtim ɓernde mawɗo debbo o nam ɗum ɓurtu wurnude ɓernde mawɗo debbo o sei ha o miiji nam so marno feere nu o ittenno kum fay kun e nder galle ɓen makko o andi toye ñandego wondema nanɗon no fotunomo mi fotima mi wawantama toni mbawdi andi kono kala ko anduɗa mi wawayi nandolam mi waɗante saabu muñal ngal muñiɗa ngal ha hewti hande no selli ɓayti wono yigguerande makko ka lanɗon nam nden ñande kanko e lanɗon tun ka nder suudu himo waali kanko suddiɗo o naɓe o taƴoy fofago nde wotere a sikkay jantaɗo goɗɗum ko wawata henditade hande kadi nam coboti galo nam
yo Allah dandu en bone gido bondo no selli mo yidi ma antum antum galo naam ko gido bondo no selli sina dum mo yidi ma o yiday ko daasata baawo ma ko no selli ken sina dum mo yidi ma naam o yete an yekiral ma turi ngangal kallat mo yidi ma naam o yidi te an yesukudu ma labado no selli ko mo yidi ma antum galo naam ko gido bondo no selli baiti mawdo debbo on tadi yi fofango mawdo gorko mo antay gite ndari mawdo debbo on kawali do woni naam sabuna sifande am tay ande fofande ko hala min ngata naam ko holdu amusa woni hi ni musa naam o heni ko bernde mu feema o heni hi ko bernde mu fatan o bernde do muuse ronka la wolande nyawdo be dum woodi der leedi dum wada hawa e mabbe naam o heni be mu sande bernde ande wona ko ito cebe sere wor cebe nyawdata naam wona ko windowe alluwal nyawdata wona hay ko wirdoto do nyawdata naam o heni a o heni o nawnaare hewti to naam ngal leggal ronki ngal torare alla ronki naam woni hi woni hawa hami yande nawnaare sifani naam woni mamadu naam simi mamadu hare no way wasti tay ko loy walla da der wonki yanki naam simi mamadu no nyaito no yaha nyaitande wawnde wa innugol ndaram moja naam simi yi on no nyaito no yaha ngite do ndara tammi de naam simi yi mo way way tasi tay ko gongari bali woni dukkite kadam de yaw no selli lambon fanki hale gi na anti gite ndarim woni mamadu mo ma ko biɗɗo ma on woni afala ka yewde woni wona mamadu biɗɗo am ko biɗɗo nawla ma on woni woni am yette mo naɓa jande naam woni kono aro yeyi jogoti woni mi inne mo taw artu fanni lan wuri naam woni kono si amayi o artu yeyi naam woni on wala min ko hon dum falada naam woni si adan yida mata yidumo naam si adan yida mata yidumo lan do ni namo woni yugol boddi no yidani mi yugol mamadu sabula o yida lan naam lan do banti gite ndari mo oyni ko sendi jundo e kefero naam ko bayti jundo moddo e kefero no selli kefero ko e kefere tum moddo to kefero jundo moddo to e jundo moddo e kefero dimo andi kefere ko kefero Allah jundo ko jundo Allah naam ni ko ta mi gitike ha tay ko dum don buran ma mi wadante ko buran ma do tabu na mi foti na ma kala ko fana da taw tay lankayna mi wadante dum kad lay lankayna naam kala ko je e hore ndi leedi do ko e ndem ndi la materi do inde ningi nabi e mawba ko min lami fu naam ay to imi mi wadante ko inuda ko ko tay debbon tek di fofango naam fofango ko fofango weltare yude nden nyande naam mawdo gorko on yalti naam o yalti fi ɗaɓɓugol no hunira ahadi ndi o huwat ndin naam o yeyi kalamateri makko ka ɓuri e serindo yaade naam o accirori to e nokkure e hoɗo naam wondema mi o imminde fayɓe ɓe aray aɗo toɗo hewde on yoɓe hendo on ɓe taƴa leggal dande ngal ɓe ƴetta hoore nden ɓe waɗata kunnawal ɓe on ba naam sakkitotoɗo hewtude on yoɓe ƴettu kunnawal ngal ɓe jonnawol ɗon wawi o yittuda e muɗum naam ɓay
radio waɗi ngal nelal fo haa o gayni o yettitii ka saare makko ko naatugol ka saare makko o naatiri ka debbo to sow ko on nden ñannde o tawi Mamadou ɓiɓɓo on on no ñaamude o inni gore innugol makko gore tawi suka on ƴettii seere ñiriyo maɗɗo on nenni nootagol ngol nennugol makko yo nootagol ngol tawi nayno makko falimo banto ngon bansan hayre sayre ñiri nden pattoyi to o inni naa bemma nodduma jogote o inni na ɓenni ari o yalti galo nam sa yimo yiɗa waawede nam a yimo aduna waawata no selli sa yimo aniɗo waawede nam a yimo aduna waawata mo foolata hay hunde no selli sabuna ko tuma aade waawa woosi o annda muusindi mbawdi makko ni on faami o no selli ko tuma aade waawa so annda holno muusi no mbawdi muusiri no selli ɗoo si o waawoyi o waɗa e doyi no selli baydi suka o yalti tawi bem muɗum o hippigita ɗen haa o gayni onni baaba mi nootike ɓenni janngo nam janngo ka subaka hara gaɗon ɗe mboddi senndondiraali ilan sabbi ma ka lemu non ilan no woodi kam ndela e ma ka woɗɗi nam baydi onoyi ɗon haa jemma nam ɓe yiyoy Mamadou oya Mamadou ɓiɗɗo baataji on mbayti ɓe yiyo yon ɗon ɓenni baaba onni na ɓenni lan faalama nulde bimbi nam tuma nangue fuɗi seeɗa a yahay nam nani onni awa nam galo nam pourat laaɓungal hino inni nam wondema laaɓal ko daha garanke no selli sa yi garankeji o no ƴetta daha mum kam waɗa e guri nam sa heñaaki a jooɗike haa neeɓi seeɗa nam a tawayi ɗan ndiyam melen janɗan o wujaynoo wontino hunde mboɗeere nam mbulure nam ma ɓawlude nam laaɓal ko noon wayyo galo jaboti galo nam laaɓal ko ɓuuri ko selli suurtiray e won tigi doy haa gayna heƴude nam gayni heƴude si wanjagalan nike tawa lekki hunde gaynata hannde kadi no selli on tigi seediimo seedi senndiri e mo womayde no laaɓi ko laaɓal woni nde hunde heƴaynde hakkunde karambol ngol e alluwal ngal tuma karambol ngol gayna middeede nam ko laaɓal woni nam o adadu gooto mo yeggitata tuma gaynoɗa yollude haa timere nden fowtaa ko fii haɓugol gañoma e hoore fenaande on adadu gooto mo yeggitata ɗon ko laaɓal ngal noon no selli mbaydi wonoyi haa ka subaka Mamadou mo tosoo ko on aroyi nam ɗaɗon ɓe mboddi senndondiraali o heewti o tawi bem makko no jooɗi ka lele mum neyi no jogii jikiriwol ngol nam o heewti o inni koron ɓanke baaba ɓenni jantum ɓenni ndane o inni na o inni hilan nuldema nam ɓe wonanimo hoɗo ka o yaata toon ɓenni minuliima nam yahutinna ɗo yo wallu a o heewti yo taw hara arti nam o inni awa baaba mi nani o maƴo jooɗi ka hoore puccu makko o fokkiti tum wantide gore makko ino ka suudu o naɗi o yillaga mbal ngal puccu ngo yiilondiri o fokkiti ka galle ɓenni ko honto fokkutuɗa nam ila ñaande gore am ɓenni ko amminoli ilan anndi gore ma hino toon nam jaw tina arta o naɓi o ñuuɓi puccu ngu nde woote no ñuuɓirno puccu ngu naɓi o diidambo hogol ngol ngol cikkoye ɓaawo nam tawi teefi puccu ngu ino waɗa yiilondirde a sikka e wantilatere ɓaawo ga nam o fokkiti jaboti sa yi paykunkuno ara nam sa yi paykunkuno ara a anndi tawi kitanna gallol ngol kala ga yeno ndu no selli galo nam fewno ka paykunku woni yewde kawre puccu ɗon nam hari aduna goo fuɗɗike nam no annda ko adi ɗo hewtoyde wo ko on wona wareede no selli paykunkun fokkiti kon annda ko honɗum woni ɓaawo nam
de bom bante gite heni tobere wonde ka arata tobere balere naam o mi jihara ko mum woni ni naam ne bali seda o bante gite kati o dali o tay jaka ko goddo woni hore puccu ko sa yisu ka mun ala galo naam asikay fi bawdi jo ina ma e hore la so fi bawdi jo ina ma e hore dole na salli mo wi naam baydi suka wuboy ke haa hewti mawdo debbo ka wonno don nodugo makko ka mawdo debbo mo wonno don mawdo debbo accidi ko wonno ko yimi baba dari nam o tayo na ko ina ga mangal haa o gani puccu ngun darori ko den didi da bawo nam na do accidi ko puccu ngun cikki ona ko majo cikki kale do en diro mi jeji o fi allah hoti annabi jo qur'an fa do ulimmi acce nam mi ya daro baba chobot ti tawno lanjogi no jomi okketelo kono bayti ko ni daro tun nam o baba chobot o dari o sikki modon ko joni wonantamo ko wonantamo ko modon jogi mo ka jungo podiri monon ha kale to goru bayti hewti kale to goru tay fere den no joira ka hore yite nam tika ko ino wali no hore don hino ado nam modon hibbi tika ho ko ina bi fuddi ko rosude fay ko ko wayi no wa fintori di finto so pio fa no ma fettude safuna mo andi ko sal woni e bonude nam nam ko woni wo ko woni laaba joni selle safuna ko fero do laga en do inno e mala joni nam nam mawde debbo rusi tigawe koy don mawde debbo rusi tigawe koy don ha ko laabi yetti koy joni fay kun kun nam don ko jelta mo fay tigay dem fay kun kun don tay fewdo on say nam lan on ka der hodoto wadi no e pide misal ka hakkil mum nam wonde ma adino do yahude on hewto yi jobati ay to hewto ya lo battike nam do no yo nuru dimmo na selli on no dibi to bata jom nam o mi baba o mi na be mi yawe hodo kari o ka hewti nam ataye goddo ka dambugal suudu ara no ngundu hewtata no hewtir da dum innube mi ni be jonne ko ni kander kunnawal kan adda nam nam suka kay kay tay wa ino ke puccu mungu ha kay ni fukiti non ka hewta ta ka gore makko won don ko fondo on sayi mo de bon won no mo jonu de tigaji de wo jabu nam wari o fe ipip nam ba to fiki nam on sayi pay ko kun fi itindari mo de bon won ni nene ndare non ndare non mi nebi ha be ngannu li gore yaw ndare non mawa debbo ni an o mo mi yi e hore ngu puccu ngumi yi na fokiti do a hewto to a de o hewto yi na selli awa wa won do wonene mawa debbo manti mo don ha gande ne jippi o say o maji kelen makka bo ipiti nam galo nam sayi su kaw ko hore annabi yusuf o en e hore bandu sedna aliya nam o labahi mo dolni sayi mo atay ko dole fu dari sandari kuchungu kay ko mbawdi ko cellal ko jobo dum non tawti rama ina ya nam o suka degri hunde fiyo hewte goremu nam gore makko no dogira fi kanino sikki no acci goremu ka ba ka sudu yo hewto tinna wadam langal o yitti to ado gore makko yaltude nam ko fami hollo wondo ba won no dogira fi ta goremu ado dum hewto ibe daga non dogudo nam te jogi don ha kono wonto yeso nam woni tun yeso o woni tun yeso ha o hewto yi nam bayto hewti nam maji o cikki kaledi o nago dindambu ho gongon ha o gani wari o jikki yeso maro jonno do kaledi mbe on o ni baben benina o ni lan don wo yon jonnan ko ni kander kunnawal ko mi naba lan don ni awa nate kunnawal ngal no kander sudu natugo makko yadi mo katap nam yo andu ko hondum tay bi tayi le galor tayi dande nam be jetti hore dem be wali ne kander kunnawal be bungi jobuti gaynu gol mabbe dum be na be fekkini bandu luttum dum kander hur goto nam tayi mo ngadi ka kidik kaleedi on ya assalamu alaykum nam ma don ka damal tonti walayna wa alaykum salam on ni ko nulal lan dum mi ardi e mudum wonde ma mi hendo ko ni kander kunnawal ko minatora be ni na yaw nam yaw be jolle ko ni kander kunnawal ko nasalli men yetti tike kore on nyalle jam ah.
kawm ay tinati nam on say huwo be ben addoy kunna wangal ha gay ni nabi tambini suka wo be nehi nam aralda nam on fami wonno nam o jabi kunna wangal bayti o jabi kunna wangal ha o gay ni on miji nam hore makko anda tawari selle o maji o jodi kawre puccu makko mo te tora kunna wangal jungo nyan nano e nyamo puccu ngi toka nam Nam. Tuma hewta yaw gol ka changol. Nam. Anana hibe yimana nene beti be ben e malay jo. Monsieur. Joni. Property. nabal kunta hagaranke galo mi innima mawnin tinare ko al alama malki sede yo galo nashalli nabal nam hagaranke yo galo ta woni e der kum burungu mi jingu no burma galo ta hulu nashalli ta gado nyande mi jingu buri goddo wonde nyande alla uti fi ramako nashalli andi no nudi ma faybe mum ben nam o noddi bataajo nam noddi to soko be fo gari be joodi kale le mum nehi be ndaram bedda wondo yeso galle den o nam o faami honno selli joni no hibe andi hay kama ida kal mayde nam kibe tabbi ko honni artude selli o faami honno nam ne boyali seeda to nam der kainal kali dindin e kam mum ko wata wati fottay do nam bere balere yalti to yi chaboti Baaji ne boy seeda ko nan don bantigite tay on tay tobbere den woni mbodo mbodo goddo e hore puccu nam on mbodo nam ino jogi kunna wali no ara jomoti malayuni o malayuni lan don bantigite ndari o ni ah mamadu wondo fu mamadu wondo min mamadu mo an won no ara to nam ti alla bonna li labal nam de suti nam lay joni nasen emalayuni ne bari teda dum ardino na hey joni henti ke sen ko mamadu balejo woni hore puccu ngum no jogi kunda wangal on nabi o mudi puccu ngum de wotre on nabi o dambo ho gongo ngo cikki chobot cikka gol puccu ngum nabi o manti to on nabi o cikki yeso be makko nabi o cikki o jikki ha ni baden chobot taw simi bonnali nzam nam be ni a bonnali nene nam wana min jeyi o baba nam wana min bonna wana min jeyi nam o ni ko nene ma mawdo to jeyi nam Yuni o emalayuni suka marti o yego jicco yeso nene makko mawdo bayto jicco yeso nene makko mawdo ha o gay woni nene babe wo ko mi jondo nam o sey mawdo debbo nabi etti gudun kun kawre kunna walde wotere bayto etti gudun kun kawre kunna walde hore bi to makko mo jodi on ti hondo ko en ko lene nam ni en no mo wutan ke kibal mun tuuro kay gal nam Yuni o emalayuni emalayuni
musibbe on nani talol ngol ko hondum gasten innude ko wondema kala wondudo e ande fewndudo yo Allah on anti mon tigi kala nondo yo Allah on sellimmo ake hakke hawa kan no diun te seeda e lan lakka doppi siminati ko seppa ko no buri ko baka ko mara auto auto duuda ka yaasi ara si tay tal in feddi en wolay fi windam ben fi andingol en wonde ma hino jentade tali tindi hala pular ko adi kon taw ko cerno suleymana ba cerno suleymana ba ko yeeyobe ataya karefu alhamdulillah ko maasi dongol don non ngal dudal ngal e joini don ka kataayon yeete don e don no mbate fota kambe e meter bobo bari mori amari so ko non tudi woni a fuddi ke me mo gogoy nam nane inu no galo wonde ma lannata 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 mi jaggi ma sondo dum mi innem kullu man alayha fani kala ko ne hore ndi leedi kon lannay lannay galo lanniray heti ko mayde galo no sel galo nam ino windi e hore no selliri nam wo innal fadla bi yadillah nam anduno ural ko e juude Allah woni no selli yuti hi man yasa wo kengal ural mo fala wo nam wallahu no Allah on non dul fallu ladi ko jom ural mo kal yo galo nam yo Allah o ko mbural katali haye to katali fo nam nam mi fala no yo fuddor tali din fi nyaawore bayti ko nyaawore lanni ne baali andina yimbe ko honno nyaawore wa irayno fuuta jalo nam kono joni nam fuddor den talongol talol misal hakunde yimbe nam innen talongol laban cioboti galo nam bimbi wo bimbi tuma bimbi arika Allah nam si weti bimbi adol mi julu mi suto Allah nam mi ettay tefra mi ya haka ben an en beli dom mi hewta min na ko yon nyalle jam nam si mi hewti ben na gore ko am min na hi ben na tanala ton min na hi ben na mi nana na soto ma wonde hilan nana kabaru ma kasare kono baba hilan yawi ko gandudu da ko nam na sel nyande gom yaymi tayde min ni on yalle on wete janyo baba benni benni ande accumi janne nam janne kalfetati pet nam ko janguda wu beti den kal fedon tati hara yejjitalde sa yejjitide haaju bolay nam nini namu benni baba nini na benni mi tori kewa munyal muñal yilta muñangal muñoda yiltita kad muñangal muñoda nam watta don laban laba yiltuda kad laba yiltuda kad yiltita laban gal laba nam mi watti don na rew goddo go ko na Allah kiyoboti na sel wo muñyo sabu na mumunyike wati ke bonfu o sedata e makko ka fijo ka pera ka lumo ka denna bo nam Allah o kay mako wadde der ton hayso ko fintori njoboti si mako bayi ni be hunde galo nam inna li be hande ka tayo galo na sembi ko lando wonno galo nam mo jogi suddido goto welaydo mo wilraydo mo wonki makko fi nam on suddido o yangoduno makko adeyo laamo haa o hebi laamo e der muudum nam bayti debbo munni ke jaggu makko ngol munni ke satiendi makko ndin munni ke metere fi makko ndin nam haa an tay artike mawdo no e der dum do wadi mo nando o fewti debbo o yindimo
mi wawantama to ni ko mi wawata ko nam kono kala ko mi gida tawda ina waadi wona nam mi wadante nam ko dum don wadi joddi maaji hakkunde me sabu ko hunnida ha hande yewti ko nam kono galo nam mo beyno wodi ko jibi dum seeda no selle mo beyno wodi ko musata dum nam mo beyno wodi ko hojini dum no selle o fami hollo nam wondi gal makko e o suddido kanko lan don nam yude pangal yagal mabbe ha hewti hande nam alla o kaali be jibi sewboti ti jidi dum nam non hojini lan don no selle ko hollo gerdete jonno artike mawdo hebi ke ko hombo non ronita dum don nam.